assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓeyankoɓe a Piindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañatay kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde konon manama jettoɗe serenɓe men jittake lal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha ɗo mboro saw kulluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Baba Moussa no subaka waɗi fa tabarakallah yettude Allah e julde rasoul sallallahu alayhi wa sallam deuxième numéro de la semaine talata sappo e joyi lewru mars 2022 noon tigui hanki on jiyanoma no mbirum noon ari bilari salade aɗa ɓuuri fiturade no jimuɗo Moussa Ndiaye Sat Ndiaye roɓindu jeyndeji bisimilla moon yeeɓi ko Piindi TV noon tigui ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui on fonu dowrugol jeynenkoɓe leydi Sénégal goppa ɗum caggal a haali on parrainage ganduɗa tigui ɓe mbi ko lag ɓe jaadani hen wona hande wona janggo wona ɓawa jonga e Sat Ndiaye ɓe goppata tigui laamu ngu ina waɗa ko wela en tout cas parrainage kam ne hamni seeɗa jeynde enquête udditiɗam ko noon tigui ko kayre udditi damal e subaka hande ay Sat Ndiaye alhaali parrainage ɗiɗon sumgoji législative tijjaɗi ñande capantati goo lewru juillet 2022 ene wayno ganduɗa ko yogue pelle tigui kolliti jadani ganduɗa ko oɗon parrainage ko wayno oɗon société civile kono kayya ɓe kolliti Macky Sall ganduɗa ko hoore leydi yiiɗi tigui ganduɗa ko wadde ganduɗa ko sababu wone ganduɗa ko ɓeɗon lundiɓe mbasa tigui yaade ɗiɗon sumgoji ay Sat Ndiaye ɗum de woni kongi ɓeɗon ɓe ganduɗa ko lundiɓe laamu leydi Sénégal yana mare force frappe de gaz kañumen kala jaadani ɗiɗon ganduɗa ko alhaali parrainage ɗiɗon sumgoji législative 31 juillet 2022 jeynde les échos arti oɗon alhaali parrainage législative kono kadi alhaali ganduɗa ko ɗino ko sumgoji 23 janvier 2022 ɗiɗon sumgoji ɓennude ɓe wiide mabɓe kamɓe ganduɗa ko yeewi askan wi jonde nde mbaɗi kuccidirale jeynenkoɓe hanki ɓe kolliti wonde de ko alhaali ganduɗa ko ɗiɗon sumgoji saabi tigui alhaali parrainage artiri sumgoji tijjaɗi ko hunde nde ɓe jaɓata kono kay ɓe tintini on investiture Halifa Ababacar Sall e ɗiɗon liste uji ganduɗa kay kono kay oɗon mise en place ganduɗa ko artirdeɓe e oɗon alhaali ganduɗa kayya wonde de kanko wonata candidat mabɓe ɗiɗon sumgoji législative Aissata Ndiaye kono kayya nguɗon goomu yeewi askan wi e gadagol Ousmane Sonko ɓe mbi ko association des maires du Sénégal ɓe mbaɗani ɗum reconnaître ɓe jaadani nguɗon goomu kono kay mabɓe taf goomu mabɓe association des maires du Sénégal kanko Ousmane Sonko kanko tengi tentiniɗon kongi e wiide makko ma won capanɗe jeetate goho maire uji Sénégal ma tigui jaaduɗen no hannirta ni ɗum de woni kongi makko ne tawe nder hello jeeɓa nden jayde les échos no politique ne muusi noon jayde las ɓe gati koye nguɗon goomu UMS union des magistrats du Sénégal ɓen tigui suuɓe kongi alhaali justice laamu leydi Sénégal kono kay ɗiɗon kongiɗi Ousmane Sonko suudno ɓe mbi ko l'UMS recadre Ousmane Sonko ɗin kongiɗi suudno alhaali makko e Adji Sarr kono kay e ñingde on justice leydi Sénégal kono de nguɗon goomu UMS yalte deƴƴere mum jabtimomo no hannirta ni kongi kayya ganduɗa ko bo cafɗi walla mbiyano gulɗi jawga ɗum tigui woni ko tawete nder hello tawa ndeɗon jayde ganduɗa kay ko las ene wayno ganduɗa kay alhaali ganduɗa ko rébellion e outrage à agent ɗum saabi ganduɗa ko chauffeur kala ndo goto fawa jungo ene wayno ganduɗa ko jabtade walla men dartade on policier Aissata Ndiaye en golɗon bolol alani ñande fo yiyat jaggue policier jaggue chauffeur ko hunde teskade tigui e nder Sénégal ɗum woni ko tawete nder ndeɗon jayde las caggal las ko jayde quotidien le quotidien noon tigui nde Madiambal Diagne nde arti koye oɗon sortimo leader Pastef kono kay goomu IMS woppani tigui ganduɗa ko ɗiɗon kongi ɓenni ɓe jaabimomo ha Wuli Diaw Ousmane Sonko ɓe mbi ko l'UMS sermon Sonko ene wayno e wiide nguɗon goomu si un citoyen ne peut pas appliquer une décision ce n'est pas la peine qu'il y ait une justice so tawi tigui ganduɗa ko citoyen wawa tigui taɓitinde ngal ɗon kuulal walla mbiyen pellital ganduɗa kay ƴetta ngal kono de wona justice o tigui wawi tigui ɓayyinde ɗum ne tawi nder helanayo ndaɗon jayde le quotidien ko caggal ɗum ɓe gatti opération de sécurisation Aissata Ndiaye to Nord Sindia ene wayno tigui tawte toon ko on base rebelle mo ganduɗa tigui gardegol Salif Sadia armée mo Sénégal yiiɗi ko wadde démantelé ittude oɗon base mo Salif Sadia to Nord Sindia kane tawi nder hello nden jayde le quotidien jayde l'observateur ɗo subaka arti koye ndeɗon jonde junde nde mbaddi e oɗon ganduɗa ko hoore leydi président Macky Sall ene wayno ɓe mbi ko Macky n'exclut pas le retour des émeutes de la faim ene wayno alhaali oɗon invasion russe en Ukraine ene wayno ma jibin caɗele ngakkere heege kono kay ƴellirgol yogue cugguli ganduɗa koye fannuji kewɗi woni sababu ganduɗa kay ma wona jogue toɓɓe walla mbiyen ma jeeye toɓɓere ɓurde wawde yewtede e batu jagorɗe ɗum wonata koye ñalawma janggo alarba no adduno nguɗon batu jagorɗo ɗum ne tawi nder hello mabɓe jooɓo kono kay Aissata Ndiaye hello mabɓe sappo e goho kamɓe jaynenkoɓe Youssou Ndour ɓe garti tigui ganduɗa koye oɗon nouvelle amie des célébrités on kesso walla mbiyenna on gorko mo ganduɗa ko ɓesgu Sénégal walla mbiyen ha tenti lamor ngo ene kala haala makko no hannirta o wiyete ko Sirina Saliou Fall walla mbiyamo The King Aissata Ndiaye holko wimo The King ene wayno hande
oɗon gorko arti holto gurdam holto rewi o yoɗano koye carte ngaji o walano koye beddaji e gueɗe mbaɗ noon ko gurdam cattuɗam o ɗam wurno kono hande ko milliardaire holto rewi kono kay holɓe o jotodiri e humpito e ganduɗa koye ɗiɗon kongi ɗi wagguini ɓeɗon jeynankoɓe Youssouma Ndour hay sen jeeyi sirina Saliou Fall de King o wi ko woni sababu équipe goto walla mbiyen club goto e nder Europe nawi laabi 4 onon Ligue des Champions ko ɗum waɗimo milliardaire ɗum waɗimo milliardaire machallah Allah yurkan Allah yettima jayde vox populi oɗo subaka arti ganduɗa kay ko ɗiɗon magistrat ji leydi Sénégal ɗi ganduɗa kay mbaɗi taclé Ousmane Sonko kono kay duttima e jabademo no hannirta ni ɗum ko caggal nde Ousmane Sonko waɗi jonde kutindiral jaynekoɓe suuti tigui ganduɗa ko haalullaji faade tigui on justice leydi Sénégal kono de en ganduɗa ko magistrat ji goppirani kaɗo no haala noon kono kay e nder ndeɗon jayde vox pop ɓe garti tigui e kanko Ousmane Sonko ɓe mbi ko yewi askan wi waɗi conclu profond recul de Macky Sall kono kay e wiide Déthié Fall ummade tigui ganduɗa ko capanɗe 5 e jeetate kala temedere jiɗɗa supposé 2019 faade tigui ganduɗa ko 49 e kala temedere jiɗɗa walla mbiyen no waɗi reculé no hannirta ni 41% 58% woni sababu ganduɗa tigui peeje peccorɗo laamu leydi Sénégal gam yidde wadde éliminer certains adversaires politiques e wiide Déthié Fall ko ɗum noon tigui woni ko tawete toon ɗum de woni ko siifa e nder ndeɗon jayde vox pop e oɗo subaka e satmi e caggal vox populi jayde libération ko noon tigui no kewɗen wiide sona scandale ko révélation Aissata Ndiaye ko oɗon scandale mo ganduɗa tigui bannoto to Kédougou ene wayno hanki jaynekoɓe libération hen gaari guel ɗon cukalel wiyete ko bébé Lassana mo ganduɗa kay ittanoma e nder suudu yummum wonno ko ñande sappo lewru mars ko nden nde wonno guel yenoka ɗum ko yummiraɗo oɗon yaltinduɗon suudu yaade boutique sodoyde kosam e kuusuji faade tingel ɗo cukalel ko nden de woni nde ngel yiyaka ene wayno noon Aissata Ndiaye wiide jaynekoɓe libération bébé Lassana yitama e jamma bedɗo e nder woynu toon tigui woni ngel to ngel werla kono kay wiide ɓeɗon jaynekoɓe libération on dendidiɗo yummakko walla mbiyen nawɗum yummakko kañum de woni mbaɗaɗo garde à vue oɗo saaha ɗum woni ko tawten nder jayde libération jayde gendire le soleil ɓe garti koye alhaali marché financier mo leydi Sénégal hakkude janvier et mars 2022 ɓe mbi ko Sénégal ene wayno ganduɗa ene tabal ganduɗa tigui deññowal haqqille no hannirta ni ɗum woni ko tawte hello mabɓe jene kamɓe jaynekoɓe le soleil national kono kay ɓe garti e ɗiɗon kongi yeewi askan wi oɗon élection législative tijjaɗo walla mbiyenna tindaɗo kono kay ɓe jonnani oɗon parrainage ɓe kollitiɓe jaadani hen wona hande wona janggo wona ɓawo janggo kono kay ala foof ko sabato ɓe jaade oɗon parrainage ɗum woni ko sifa e nder jayde guendir le soleil jayde star cokal balle ko noon tigui Ligue des Champions oɗo kikiɗa retour ganduɗa ko oɗon 8e de finale ene wayno Cristiano Ronaldo ko kañum tigui huccidirta Atlético Madrid ko kikiɗani ɗo tigui jogoto wonde Ajax ko hakkude mum e Benfica ɗen potite tigui woni tijjade kikiɗani ɗo oɗon deuxiéme affiche Ligue des Champions oɗon 8e de finale kona ɗum ko kay e Liga ɓe mbi ko Real Madrid waɗi s'envolé kono kay ha joni en jokki wadde creusé écart hakkude mabɓe heddiɓe ɗum kay ko caggal ɓamdeɓe tête de liste walla mbiyen tête Liga mo leydi e Espagne ne wayno Benzema e wondi mum ene ganduɗa kay windude tarika ha joni kay en jokki windude tarika football leydi France kono kay ha tenti football leydi Espagne ha joni noon ganduɗa kay koye ɗeɗon pelle ɓe goni Ligue des Champions tenti tigui to Liga ɗum woni ko tawte nder jayde ganduɗa kay ko stade Aissata Ndiaye ɗum rendi woni ko sifa e kele gaɗen jayde leydi Sénégal e o subaka talata noon tigui udditen hello wongo no subaka foof ɗum noon en mbatta tan sona arde e banggal gueɗe rendo Baba Moussa gueɗe rendo noon hande ma en kaale ko ganduɗa keewi toon to diwan mo ganduɗa woni Kédougou Moussa Niang oɗo ɓiɗɗo guel ɗo cukalel gorel bébé Lassana Moussa Niang tawa guel e nder puits saabu min ñanden ɓoyani jimi ɗum e Facebook e groupe perdu de vue et retrouvé perdu de vue hen jimi ɗum ɓe mbayi cukalel ngel ko majju ko gujje ngel noon ni ɓe mbaɗi volé un bébé volé ɓe mbaɗi cukalel gujje ngel ndekete moɓe jiiloto e mbiya koko wujja nane nder woyndu ina debbi Moussa Niang ɗum noon woni ko ganduɗa ina hulɓini no fewi saabu min ɗi jimi photo ngo mbimi ko wadde mami waɗ relevé photo ngo après mi adda kalen hen ni e cukalel ganduɗa majji ngel ɗo ko cukalel ngel anda haydara saka noon Moussa Niang ƴettude ko foti ni lebbi jeeɗiɗi faye jeetati kam ene anda wawde ngabbugol mum yarani noon fo saka noon nadde e nder woyndu so tawi ko tumaɗo waɗi ɗum Moussa Niang waɗi ko boni o waɗi ko fewani o waɗi ko yoɗani ngel ɗo ɓinguel mi anda noon ɗo sutirta ɓiɗɗo Moussa Niang ina woya e juuɗe ma walla ina ɗano e juuɗe ma ƴetta beddoɗa ɗum elle beddotoɗo hayre walla beddotoɗo kurjuruji Moussa Niang wonɓe ganduɗa
ganduɗa koye mumen noon koye mumen jeydani galleji ɗi ne waɗi yimɓe ɓe ganduɗa Moussa Nia ɓe ƴoƴani hakkillaji mabɓe ngala nani goppa e nder galleji saaha fof ko ɗum kalanmi kono noon yo ƴewte ɓe ganduɗa koye mumen natti wodde walla gonda e debbo wona goto tempérament mo ganduɗa Moussa Nia mbiya yumi addo e debbo goɗɗo soit wara oɗon debbo soit wara sukaɓe muɗum yo yimɓeɓe ƴetta responsable uji mumen Moussa Nia wasa addande bone heddiɓe ɓe ganduɗa haajuji mumen ngala hen bone ficcat lay say sat ñay anandi ganduɗa ko so miijo ardinoma wodat ko wonani no kewi wiide so tinno woni conseil sinno wona nimsa kala to neɗɗo wi sinno hankadi nimsa joli ɗon quoi ko hunde hulɓinide quoi franchement fittano non wawi sifrade foof mawguel cukalel hen baggel hen guel wagguiɗani hen yoɓa ɗum dal min sikku waɗa e bani adama quel que soit la nature hay so tawi ko yummiraɗo oɗon ko wonno ganduɗa ko hay neɗɗo warnimo hoore yoftana ɗum wona warani ɗum hoore de yoftade ɗum wona warani ɗum hoore quoi mais sikku hay so tawi ne waɗi joftata kono wona warde fitano warani ɗum fitano et aussi bon basmugel no wiite nourrice hono mbiyata ɗum ni quoi yaade ƴewoyde kosam tan arta tawa cuhlel nawama bon voilà ko wujja nagam sagam tawi e nder woydu ko ngel berla ngel toon cuhlel wawa ittude hoore mum 23 heures e heure uji noon ya ganduɗa ko nawa hoore mum ha woydu naata e nder woydu ɗon e gueɗe ban noon donc eɗen mbiya rek bon ko musibbaji kewɗi beeyoji no mbiɗani joni jomum e mara rafi gandi eɗen wonno yimɓe taw yehurde mumen mais bon voilà tawne mari rafi gandi quoi déficit mental e gueɗe ban noon ɗum ko hunde teskande ɗo e Sénégal no mbiɗani joni mbadda e jomum tempérament ara hakkude mum ƴewa solution ko addoyde des enfants e gueɗe ban noon pour tout ça ça peut être bon voilà des causes e gueɗe ban noon bon yonti société ƴewte wona gueɗe kadi jurnete no hannirta ni saabu wona humaɓe rek walla wona wulloɓe fewɓe yimɓe rek goni ganduɗa koɓe cellani e seeɗa Moussa Nia ɓeɗon cellani kono hangaɓe nani gonde yimɓeɓe jamma e ñalawma subaka e kikiɗe koye ɗi konngudi guddeten ruɓindu jandi e meɗen haade noon Moussa Nia ko tan wiide bienvenue mo ganduɗa kankoni ɓiɗɗo pullo ko dognoɗo yalti ko dognoɗo covid 19 ko dognoɗo o fayi mori tan o jooɗi amo noosa makko aynowo e lerde ni sa e ɗum tan ganda ɓiɗɗo pullo ina nosanno wadde noon o wiyama bisimilla ma a yewnanoma e galle o ko ɗi konngudi ba Moussa gudditen damal o yewnanoma no fewi alaji gaari Djiby Ba wa tabarakallah ma on jimo joni e Rewue jahandeji Piindi radio inchallah so haaji ɗo Allah noon tigui bani mon debba Aissata Ndiaye bamo Moussa Nia heɗen noon e banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane Oumar Ba e ɓiɗɗo pullo